Now my ko on beri teju guldi jaw berde baleji yimɓe bon haqqillaji aɓe naw ulen ñama ɓeydo sabde AKS madre puta yo Allah naw o fira on ma 5 min hikka tuta perten gandi no cimmi tonuji bon en mbawa hebde jam mangurene terreur président abi république image empereur fok tobarar pedej ne lembal nder palais nandi de ko play dar saga tabe nan jale yimin tande leydi ndi min gurani berde muñi ko ne hege surani wadde Allah tinno naw naw ado artira min sankara mi ɓeydi hen Paul Biya naw baro naw azura artira min lumumba naw quelque fémis nawar quelque traître nawar quelque ulema nawar quelque prêtre min ñagi mama naw ropa baby kanko njolo sona bonela ko ɓe ɓeydi nawɗi caggaji artir Rosa Park sukaɓe rufɓe gonɗi abnirne lalle crack artir Maria Makke Ba naw ama bongo naw ama kufa naw Adamo naw Lora Kunda artir jam nder goma naw Taya Trump naw Obama ɗone haɗɓe ɓeydi hen ko no koso naw tons bébé rasta nawarnima koso Allah tinno naw Musa Ndiaye artiran min Khadafi min ɓeyde hen Obeyan naw Ngeso naw Aziz artiran min Mandela kolon woto artu naw sede yawo caɗele woto mbattu lombay tuuba edesi yawo final tongi paamal yeɓe ƴete lawo sagataɓe darbis leydi memama tanni lawo naw daju naw take woppu keri woppu riyel naw fek giɗɗe peeri jaɓe fenade moni gonga tomin dari sandaji natat ala payor wal yaɓe ngari wadde Allah tinno nawɓe ɓe goyni min tinno nawɓe ñaagi mama wadde nawɓe ɓe goyni min tinno nawɓe wadde Allah tinno nawɓe ɓe goyni min tinno nawɓe ñaagi mama wadde nawɓe ɓe goyni min tinno nawɓe Allah tinno naw Musa Ndiaye artiran min Khadafi mi ɓeyde hen Obeyan naw Ngeso naw Aziz artiran min Mandela Allah tinno naw Musa Ndiaye artiran min Khadafi mi ɓeyde hen Obeyan naw Ngeso naw Aziz artiran min Mandela Thide gang baro dem ko gosi mag surtout ko walat ko filoy rap